illa lenyina tabu non min badi zalik so wana bene mabbe non kadi tuubi dutti ciagal tukkudinde wa aslahu mujjini golle mun ngoppi han kadi yaade na toñi yim fa inna allah no allah ghafurun allah kafro ko be banno ko yawti rahimun jurmuto wallazina bene yarmuna bene beddo azwajahum joni ko suddibe man bene be beddi be bi neddi wi debbo ko jinn joni ko kango debbo ma bismillah te walam yanani walam yakundo latnaaki bi saadatu sedam faagal e dow dum do sohda kay be ngala en cede illa anfus walam yakundo sohda illa anfus ko kambe tane ko ma ala cede god an tan wi debbo ma goddo ala cede ji ngala an tan wi mo abi ko baro ko boni den nyaawol wa saadatu adim gor sedam faagal goro ma arbo saadati ko laabi nay o sednata billahi wo sabu Allah wondiri Allah innahu la min as-sadiq wadde o wonder laabi nay kanko biido debbo makko jini o yi wonani jini asadu billahi la raituha tajni asadu billahi la raituha tajni ha won laabi nay ni de wer te wer ko gongdu ne ko sedni Allah la min as-sadiq ko weddi ko ko wi ko debbo ko jindu ko gongdu wal khamisatu joy biwel ngel o werni laabi nay lawol joy bi ngol ngol o wer ko Allah natallahi ali yo kuddi Allah woné makko in kana min al kajib yo kuddi Allah woné makko soppen jaren debbo ni wi ni wona debbon wi ni debbon sen mara asad billahi mara ni asni o yani mbere jina o yani nga so timmi kanyun en jogora roid werko dum no woni wor bismillah wa yadraw anha kanko debbon mo duñira ga makko al azab hiddi anta sadar ba sadatin billah kanko o sedna se labi nay innahu no gorko la min al kajib mere seedi Allah mi seedni Allah o yani mere jina ko fenat ha wona labine joy bengel o wiata kanko ne kanko debbo ko an ghadiballahi alayha ghadiballahu ghadiballahu min layla wallahi ghadiballahu wallahi min non bondi ghadiballahu Allah tikko an wonde tikkere Allah alayha do wone makko in kana min asari so tawi tan gorko ko gongdudo yo kudde Allah woni ma wadde ni woni nyaawol kanko no wini so bi kudindiri non habi gayni hankadi be certi be gonta kadi hawrude abata gasi hakun ma boni gasi ngay ngay halata ki cer ngir kay gasi o koyer kay gasi walaula fadullah sindu wanano bural Allah alaykum edumun wa rahmatuhu e yurmede mum e Allah de wani so wanano dum do e ko ni sindu wanano dum Allah ne suri mon Allah kadi wanna la tawab Allah jabo tubu o jabani mon son tubi inden kadi wanani hakim tawabun hakim ko ja ya sur sur bonno sur ndir bonno sur ndir wadde dalay saga bindani dum do dalay saga nyaawoje de kebal bismillah innal ladhina bain ja'u adub bil ifki fanan innal ladhina ja'u bil ifki adub fanan
pawidum Aisha pawidum biite do Safwan bedo jawbili bedo de usbatun ko dental tan dental feno e penedo umul mumini Aisha e penedo Safwan be bi be ngara be paandi Madina gisoni heewi kono maana o tan be ngara be paandi gondo be tuddino heddima jammaari e ben ja gelori kabbam ilalal Aisha habbam o ari o waddi mawgen o waddi mawgen o memti daane makko o taw mo yejjiti takka makko dum joni non o telli o wi den minen arabe be ko min den rewbe arabe min gona nyaamu be heminen koy ne dari bomtindira en waji tudi lasi godo sikay goro la ya bona teddu himbe teddu no fi o yi on bon yilo kambe be ngari ummenje gelori ni jattam tanab jetti gelo gelori justina ben pokri o membi mo ruti o ari eni bero tebji gelori ji o lelido Safwan wondo wonno huudima kanyum ni en hejji jam en abbone la ari ha don ko don yi tabanno yo jogorno tawdina la tawina la yowti jam jabidum ko mi hebida jini gelo mum lili ha fajiri feeri Aisha wi nde fajiri feeri kanyum wonko soyni anda ko dum woni Safwan wi wonko yi wonko bawla anda ko ha gillaa o tawi ko Aisha woni o ari o di gelo makko o jusini dum Aisha waddi o do gelo ba yotte ne la la jo non en gadi kambe fenobe usbeto be biya dum mara wonno ko kal dugal wonno ne mana o tan ko be tukki mo bonan be do usbeto min ko ko be dental e bene mon ko ene be je bismillah bismillah be do de gon wadde non ko de be la tajibu wor cikke dum do onon julbe wor cikke gal do dental e ko be kali ko sarun lako bal huwa khairun lako ay ko be kali ko ko mojjerta e ben to e ben toñ e ben kala bonan wor cikke ko dum bonan ala haydara la ko cikki bondo tan yitu bondo ni bondo bismillah wadde non wor cikke dum tan dum bon li kullimriin min kala goto e gal do dental be do pop makta sab ko faggiti min al ism o jey ko faggiti ko e bonande kala goto e mab ko haali hen ene jey dum mayo be dum wallezi on non tawalla mo ganduda ene heti ene rondi kibra mawni kin golum on min ene mab holo abdullahi bun ubay o do ene hen o ko mawdo no fi o do buri hettudi e jogade halaka e halde hen ko bon wadde lahu azabun asim o mo jogi lepte mawde janguto jengu walawla ko hanno isamitum de nan don dumde zannal mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim hanno bi cikran ko dum khaira ko moje on nani kado hal onon julbi kay worbe rewbe on porani sa saji fo do jodi don gonon nono ne yewrita dum wayane lebbom ko dum gongo hanno bi cikrum ko dum mojere waqalu be biya haza dum do ifkun mubin hanno kambe julbe worbe be cikku ko dum mojere kade be biya tan ko dum fenane be ngop be jalabe kono worbe jodo kay sa saji fo kambe ne be kalto bismillah bismillah worabe kaltu bismillah walawla jaw hanno be ngadda kambe dental ngal alayhi e ko be kaliko berber soda hanno be ngadda sedeji nay wada mbi ko dum gom be ngadda sede wa alaikum salam hanno be ngadda sedeji faislam ya tu bi soday so bi gaddani sedej fo ulai ke be en dallahi do allah mulkaji bun kam mi gon
ay sebe gadda en cede ko be fen tebe gadda tane kay be danyir walaula fadlullah sindo wanano qural allah aleikum e domo wa rahmatuhu e yurmende allah fi dunya e aduna wal akhirah lamassakum ma memannamon fi ma afattum ko jumpudon onon dental gal fi e kado han azabun azim ay sindo wanano allah ni yurmimon kala nar nodo hale kado hal ma allah leptan kono allah ni moji en yurmoto kono wor battete la masukum fi ma fatu ayal usba fi ma fi azabun azim istal qawnu tumoni jabbi dondu istal qawnu jara istal qawnu tumoni jabbi dondu bi alsinatikum yarmi badukum an bad o jattar yana nani ne kalu o yani yana nani kalu nani oran beddindirdum e koyum beddinati ko te oran bada dum e demdum on wata guluno don biye be fay ko e kundudi mon malaysia la ko biyeru te on gala hen ganda oran penal te wata si buuno oran cikko dum hayyinan udum ala bakkat oran cikko ma raw bakara la te wo hono kanyum endallahi do allah azim ko hunde mo walawla ko anno hanno e samitumu tumare nan do de ka hal untum biyon ma yakunu lana hananani min an natakallama bi has hanno biyon bom sanen bi amin kay ka do hal mer moli allah mi da ka dembo hanno biyon subhanak biyon ni biyon senari wodini biyon kadi haza butal dum do ko fenade azimun mo hanno biyon yaizukumullah allah non en hadamo mo wajonde anta udu li misli yab in kuntum so tay kon julbi allah na waji roman ko wayni so arti war kaltade dum in kuntum way bayinu lawdakum alayat allah na fenyina mon dalillaaji hatanu wallahu allah alim allah ko gandudo e ko yemiri ko e ko wadi gofu hakimun ko nyen ay inna alladhina ben yuhibbuna be ganduda ene jidi anta siyal faisa de bonde yana de saatu to tan bonan fil ladina amunu e julbe be jidi tan ko julbe kale ko boni bonande de yaaji yahay aduna fof law mazabuna lim be jogi lepte mawdi fi dunya edun wala akhirati la kala jidi tan julbe nani bonan so alam tan mawnindu e kari kan yi wona wi kari wi amodi nanga e kari kan fa hani wadde ko dum bonde bo walla kare ni kani wan chaktu be do bi jogi azabun alim fi dunya wal akhir wallahu ya'lam alla woni gandu lepti ko jogori ko lepti dum de ko lepti tabi ko kanko andi ko wa antum ono dental gal la ta'lamu on ganda walawla fadlullahi alaykum sindo wanano qural allah e do mon warahmatu e yurmende mum kadi inde en de kadi maw leptal mun ko kadi wa anallahu tawfur rahim allah ko jurmuron jafuto so wanano dum maw leptal mun so wanano dum tan ko la ajjalakum bil uquba tan woni jawabo sindo wanano allah ko jurmotodo jafuto maw yaacin lept e do bismillah ya ayyuha alladhina amanu ehe mon onon gongdin be allah la tattabi'u warndewe khudwati sayyidan warndewe labi sayyidan wa man yattabi kalamri khudwati sayyidan kalamri labi sayyidan fa innahu no sayyida kango dewdo anno kango kay dewado sayyidanu ya amuru bil fasa ay dewado o yamrata tan ko pankari wal munkari e gede ganyaade e seri wadde sayyidan yamrata ko mo walawla fadlullahi kadi sonanu qural allah aleikum e domo wa rahmatuhu e yurmende mum ma zakaminkum labatanu e mon
hay goor min adi nabde hay goor mon Allah jabantan kon Allah yurmene mu o jabi wonde son tuubi walakin Allah woni Allah yuzaki Allah labbina man yasa bo haji labbina wallahi wallahi samiu Allah nano walimun gon de kado hala wadi misda o koy miskineebe be Abu Bakr nyamminano e galle mum te o do ene jeya e doni noobe halde kado hal Abu Bakr wondi wi angari kankam depasse ko gasido ka tenkan noor kam aba si ay bindi biya angari gasi ko bendiraabe no ko kam Abu Bakr tan gasi Abu Bakr wondi wi wonta nyamminde Allah non wi wor ngonde wala yaateli woto won ulul fadli jom buralen min kume mon wasate yaajen an yutu ko la yutu ndebe ndokkata uli gurba jom mallo dalen wal miskin wal masakin e miskinebe wal muhajirin e ferbe fi sabilillah worabe ngondu be nyammintabe Abu Bakr wonno ko wonta nafkude mak té ko bi goro ko bi mum chawndi ko miski e Allah non wi wor ngonde on nyamminta ndurtude tan nyammine wadde wal yafu yabe njaafo kambe toñaabe an Abu Bakr halde ka wal yafu wal yasahu yabe labbin yafu Allah tuhibun mbere on jida an yaghfira Allah lako mbelon jida Allah ya fam ah kay wallahu fur rahim e mbi Abu Bakr wi bala ana uhibban yaghfir Allah li mbedi yidi Allah ya fam o rutti e nafudi misda ay innal ladhina ben yarmuna ben mbeddo kadi jina al muhsanati rewbe nefobe wadde ko boni al ghafilati welsindibe be ganduda janata hen bo al mu'minati gongdin be Allah be do de toñobe tan mo jifo mbi o ko jino o ko bado ko boni lu inu fi dunya e ko dama yadu wala akhirati la sabab ngara en deli ndawbe ran tuk rewbe mo jifo te ta ko moji mbi dum o de ko bado ko boni be jaar ko boni ala ko wondi ma lu inu fi dunya be kudama yaduna wala akhirati la wala mazabu nasim kadi kambe beedo wiobe ni rewbe na toñi dum en e be jogi kadi lepte mawde jango yomul giyam bismillah yawma tasadu jangtu ñande seedi alayhim e mabbe alsinatuhum demde mabbe waydihim e juude mabbe warjuluhum e koyde mabbe bima kanu ko be latino toy aduna yamalu ne be gol nenen may gulbinide gulbinide ñane demgal wi ko min wino jungu wi ko min jettuno koy ngal wi ko min yahano dum den hulbin kadi ko min qawlin wa fiili yawma idin ñande hen wa fiihimullah allahum nabi dinuhum dinahum jobdi ma Allah gong Allah yobam jobdi ma ande kala ko neddo golluno yobe kadi waya alamun e be gandi kadi mabbe gandu ñande hen annallahu no Allah wal haqqul mubin Allah de woni gongdu peññindu kadi gongdin gol peññindu kadi gongdu gol Allah woni wol haqqul mubin on bu gongdi nani bi ko wi ko ma o yobbe en la kureen al khabisatu rewbe jasbe wala kongudi jasbe ena wona rewbe jasbe lil khabisi ngodani ko worbe jasbe rewbe jasbe jeydu men ngondata ko worbe jasbe kongudi kadi kongudi kadi jasbe jeydum ko yimbe jaas so woni kongudi so woni kongudi kongudi jaas jeydum ko yimbe jaas wal khabisun yimbe kadi jaas
kanyum en jeylil khabisati rawi kongudi kadi jay wat tayyibatu kongudi labdi jeydum ko le tayyibin yimbila hala majji kadi jeydum ko majju wat tayyibun labbi kadi njey kadi li tayyibati kongudi kadi labbi wadde majju bi kadi njey kongudi labbi en weñor hala bon jeydum ko yimbe bon hala ko ngudu bon ko yimbe bon yimbe bon be kadi jey ko ngudu bon hala moj wala moj jeydum ko yimbe moj yimbe kadi moj be lad ben kadi jey hala moj en rutto ko de rew rutto ulaika be na sifuribi ni ulaika ay adde yibuna wadde yibati minan nisaay wome worbe worbe rebe fof holbe aisha de safa yewdum do fo jeedum dangu ay ko labi ko ko aisha de safa ngazir dum waday o wiade yibuno e de yibato minan nisaay e rewbe dum do fof ko jeedum tan rewbe worbe ko aisha de safa bedo de ulaika be holibe aisha e safwan mubarraun ko bi hisnabe mimma yagunu ko jasbe be mbiyata ko ay jasbe jeybe be kongudi jaji ko mbiyata ko kambe be do dido e bi kisi Allah nisnibe lahumen wodini kambe be do hono holbe aisha e safwan maghfiratu im jogi kabru what is good ibn jogi arzigi karimun tid ya ayyuhal ladina amanu ehe mononon gongdin be allah la tadkhulu buyutan wornate ciudi ghayra buyutikum ingona ciudi mon hatta tastazinu hatta tastanisu ha choni kinudo bima na tan ko tastani so ko tastajino ha cekitindo warnaare ciudi di ngona ciudi mo ha namdo wato sallimu chalminon ala ahliya chalminon ko ay nedde saare suud mbiita taw ko assalamu alaikum adkhul melaminata assalamu alaikum adkhul mi de won tawdo wona kay suudu ma tan jiyanda horem salam dan urnida dan sernaade kay salmin namno da bela natat zalikum khairun lakum dum buri mojjande mon en naade de taw sakkitine dum de buri mojju en naade sakkitine wadde sakkitinaade de wienas walla wiala kum jaggud njaalawul ma buri mojju e yottaade tan faw ñonaade konko fugurinde anen hay dum kadir mo yi wana tinti atinti dum tan yila sa fa da cheke sa fa di ga sa fugande ngay jawdu zalikum khairun lakum dum buru mo jande mon la allakum tazakkaru bismillah fa in lam tajidu fiha son tawani e ciudidi adan hay got fala tadkhuluha warnaate kadi hatta yuzana lakum ha wiya yonna sakitine hayzu galle jenen on tawi jomun uddi suudum ko dawdo wor yottan nata wala tan uddi galle mum wor yottan nata faddo ne bowal ha waro wi ma yana wayin gila lakum so wi enama mon irjiu nduttude farjiu son biyama kadi nduttude warnaate nduttude waaz kalakum dum de buri labande on dum buri majjudi e jodaade damal a wiyam rutu warnaade wiyam beden fadatan haani wiyam yemnaar njeta wallahu allah bima ta'maluna kodon gol natobe be e sekitore e natobe be taw cekkitina allah limunenan bero fodalle nandi dum won yimbe natobe taw baynaay won natobe ma bayno be kadi fo alle nandi dum
laysa alaykum junahu alay domon bakkar an tadkhulunda natato buyutan chuudi ghayra maskuna ingona koda tawfiha mataunlako kaake monen goni hen wiyama ko nokkuji eggonodi en gonno hakkuni makke medine e be kewno wirtaadon kambe arabe nokkuji gnatudo deede kono na mahano chuudi kel en mbon be pewndidi dum be batti wadde en kaake mabbe dum doni makko teddi be mofte hen be udd so be ngartu yigade be naare be jetta dido chuudi kam wada mala غير مسكون نعم ني كالا كودا دي كدي غونا كودا هاي بيتيكاجي انا بيتيكين انا تارو دين كدي بادين غونا كودا وانا بسم الله بسم الله والله يعلم الله وني غندول ما تبدون كودون بينين وما تكتمون كودون شو فولن قل للمؤمنين فيان جولبي غون دين بي الله يهودو يوبي ميرنو من ابصارهم جيدما في جولبي سوبي جاه لاون يوبي تروخوي ورب نجارن بجاود يهودو من ابصار mirnu kirima bi de bismillah waya fazu yobinden kadi furuja yobinden farji yobi mirnu kirima e jewde ko tagnaaki yobi nden kadi farjiji ma zalika azka de buri labande buri mojjudi lahum wonande inna allaha na allah khabirun allah kumpitir bima yasnaun ko be gol kadi allah nandi fo kadi bismillah yidi wonon bismillah wa qul lil mu'minati wiyan gongdin bi allah bene nen ben holbe wiyan rew rew ben wiibe kamben yaqduna yobi mernu menabsari ay rew ben sen jaay law yob mernu girma worobe je worbe janan be kamben worobe je worbe janan yob je woran ko laabi mabbe jaabe ngarta nabse waya fazna yobi den kamben furujon yobi den farjiji mabbe e kala ko daganaaki wala yubdina worobe penninan zinatu no chudaji mab illa worobe pennin chudaji mab illa masarmin worobe pennin chudaji mab so wana ko furi fendi ko yeso enewi ko ganduda janani yanki en degi yidi dum e makko wal yadribna yabi fi bi khumurihin e burtuli mabbe ala jubin yabi chur berde mabbe tugude dani ha yoti o zinatun ro pinin chudaji mabbe illa li bulatin sonare warbe mabbe chudari non hay gor woro pinin chudaji so wana taw ko warbe mabbe so wana non yeso e newi dum kamne degi yaltudu bo warbe mabbe awa bayin walla wabira mabbe so njiya mabbe won hunde so wore balli mabbe dum basen abnain awa bay walla wabira bi buulatin bi mana israbe mabbe warbe ben won ken njiya mabbe dum har bonan ben maro ngala jari buye mabbe won awa bnain walla bibbe mabbe dum gadi bonan abnay buulatin walla bibbe warbe mabbe be kadi jari btaage ma saken be yob ciudum ben won ken njiya mabbe jari bonan ay ikhwanin wala musib ma wandira ma be rew gon musib ma aw bani ikhwanin musib ma be warb so be ndi woné ciudaji ma dum basé aw bani ikhwanin wala bibbi musib ma be warb aw bani akhwatihin wala bibbi musib ma be rew aw nisaahin wala rewbe hono mabbe so ndiye mabbe woné balli ma dum boné
aw ma malaka tay manu wala ko jey nyaamal halibe be kalf ene liggunobe so ji tawibe e be itti woné cudaajima e be itti woné ballima bashara den ji jema bidum bona awittabin wala rewbe kedde nyaamde ghayra ulil arba be ngona ghayru ulil arba be ngona jom haajuji en e rew mina rija be do ngondi ko mabbe ko nayebe ngari tan ko kanyumen keddi don tan ko galleji enen nyaam ndokka ndokke depsuji te njottima hankadi ngala bom haaje rew be si ji cudaaji mabbe won ngari bashir ghayri ulil arba bismillah awittabin ghayri wala ghayra foden sel ulil arba be ngona jom haajuji en e rew min ar rijale won bismillah awittifilile wala sukabe ben lam yazharu be jellittaako ala wrati ni sa cukulon kadi ngoron koñ ganduda kebaani bo ma andu joko debbo la gor be ji ji ballima bashara kam be bona hebedo hala yawtu wala yadribna woto bi pi bi arjulihin e koyde mabbe li yu'lama ha ande ma yukhfina ko bi cuudi min jinati baddo e bandum ko suuri war yaha boy fiindir koyde mum ha ande wonko woni bandum watubu nduttude onon pop ila allah jami ayyuhal mu'minun tubane allah koy be wadde ko mum woppudi ko boni la allakum meljo onon tuflihun odon maji wanki hunde ndesnde al ayama kul ayama minkum diwbe mon do gorko e debbo fofodo foko diw tan wire be ngala wor e modon wala rewbe rewbe be ngala wor ndesnde wala worbe en gonde mon bandirabe mon e ngala rewbe odon jogi moye resnde ndesnde ndesnde wasalihin e moddibe min ibadikum gongdinbe allah e jiyabe min ibadikum maccubi mon kadi moddibe en jidi resde njonti resde ndesnde wayimaiku e horbe mon ndesnde ndesnde bismillah in yakunu sobe latima fukra yunimulla ay kambe resobe sobe latima bombe ngala haydar ndesndebe tan yama sobe ndesi alla rokkabe arjiga he mi falli walla walla wasu alla ko jaajdu bural wonande tagorum alimun gandudobe kadi wal yastafi fil ladina yo nef ben la yajiduna nika be dañani ko ndesir ko be dañani ko ndesir yobe nef jina gongo ni be dañani ko be ndesir be jonti resde kono yobe tinu be nef waddi jina be munya ha ganduda hatta yughnihimullah ha la rokka min falli min jonti resde kono be ngala yobe tinu be nef waddi ko boni ha nde be dañi ko be ndesir bismillah ha la rokabe bural ko be ndesir ay walle ni ne ben yabtaghun alkitaba ben dabba ciotindiran ko bi manal mukataba mimma malakata imanukum ko jey nyaame mon maccubi mon e horbi mon ngare mon mbi en jidi sotindire fakatibu ciotindire ma ina limtum fim khaira soron gande mabbe mojjere ciotindire ma holare e hattande ya hande koy ma ciotindire ma kadi son ciotindire ma jawdi ndi bi totti mondi wa atuhum ndokkebe min malillahi min malillahi allazi e jawdi allah ndin atakum ndi bi ndokki mon ay ko bi ndokki mondi ko jawdi allah ndi addani mon an halfim o sotim o tottim kalisa he ittu enu ndokka ndokkebe e yemiro dal wala tukrihu woto mbawne fatiyatiku horbe mon alal bigha'i ejina adjugi horbe mbiyabe tan dawe nje mbadi ko boni ngaddo nomi kalis wor mbiye non ko
ina rattention tawde kambe ko horbi nefobe wadde ko boni ko be moddibe be jila wadde ko boni war mbawne tan mbawno mbili tabtoxu odon dabbar dal hayati dunya ndaraton tan ko kaaji adun jippi ko Abdoulaye bun ubay o waaw nan horbe makko yo paggitiru jina yo jani jino en gaddana alli war mbawne ومن يكرهن كلام واوني يكرهن كلام واوني فإن الله نال من بارك راهن غفور الله كفر رحيم جرم كلام واوني بنون الله كم تشغل واوني دبند اي الله ما يافو لا يافو بن الله كم يافو دبن walgaran salna mi jippini ilaykum fa'demon ayatin mubayyinatin ayaji pinnin ala mubayyi e mubayya mubayyinatin ayaji pinnin di hala wala ayaji pinnin mubayyanatin mubayyinatin wa masalan mi jippine mon kadi khabar hunde hawni comme khabar aisani e gere bari no min alledene khalaw min gablu e gere kadi yawtuno mi halani mon gedi mon ko yawtuno wa mawiza waj lil muttaqin kudum kadi waj wonande hulbel Allahu Allah nuru samawati Allah woni annore dil asmunuji wal ardi kono ko munawwiru huma bis samsi wal qamar Allah woni nurdi nirdu di asmunuji o nurdi niri de leydele en nangi e lewru Allah woni nurdi ndo masal nuri sifa annore makko kanko Allah wonde de e berndi jul sifa annore Allah wonde de berndi jul way ko no miskat e mber miskat way ko uddita ko en pelenter to hos e nokku on don miskat pawa hen fiha misbahun mbada hen misbah lam hundi hubbor lam ku hubbar way ko no mesni en hubba hen on don misbah o woni ko en der fi jujaja o woni ko en der lampa baddo ber goni bernde julu miskato woni bernde de hundu huditade lampe yel deri hen en hub so mes kono meso woni ko en der wer wero kadi ko jod al misba wero kadi kanyin wero ko lab fisujali misba wo wi la hono meso woni ko en der wer fi zujaja az zujaja tu wero ka annaha kawka bunduri wero no way yode o way ko no hoder durri jalbore taw kadi lampo yuga do hubba ko min sajerati o woni ko e lekki mubarakati taw lampo kadi o darna miskato woni ko e zaitu lekki zaitu no lekki ki way yode lampa barani yode darima hen ko ni way koni wadde juldu way wadde annore de Allah warate berndi juldu koni de way walla annore wonde ne laa Allah sallallahu alaihi wasallam ne laa koni way ko ne laa sifutedo ne laa sifutedo ne laa ko misba wonno lamb huuri hubbore ko hubbannore gilo ne laa woné der wer wero way kon huundi elle lampo woni ko der wer jod kadi do hubbardo koy lekki moddi njorki kadi ki zaytuna lekki bi lekki zaytun la sarqiya wala gharbiya lekki ki huccani bangi funnaani huccani wonani dardaaki funnaangi haa no feewi wonani hirnaani wadde nalaado lekki ki ko baabu ibrahim nalaado etti koy baabu ibrahim din ibrahim bismillah yakadu ene deb zaytuha hay nebam kubbo jam lampo
dame hormum yudiw nebam dame kanyum hormum en deb en jalb wala lam tamsa suna hayz hubba nebam dame hormum ko dam jalbudo wadde nelad wadde ko kubuno ko pewnodo dil hade an nelal ardema ñowan gira nelal ardem wadde non nurun ala nurun nurun wala lam tamsasu narun wala lam tamsasu narun koku yodi sa odo petrol ko jalbu ko jodo haysi jengula ranim kaysi memani jeng wadde dum do ko nurun ko annore ala nur ko annore e do annore ala nur njimille wadde non ko ni tan ko annore e do annore en laadu ko annore wonno ni o way mo jetti gadi ko ibrahim wadde ko nuru nala nuru njimille yaadillahu alla na fewndire li nuru hi ma nyisa annore alla de alla na fewndirande kala mbo haaji fewndire ndedo annore sifaade ko ni ende way e bernde juul alla na fewndirande kala mbo haaji fewndirde karambo hay o waday mun dedo annore fewre ni holi nde annore dini l'islam wajribullah alla na fiya lamsala tindi linnasi o mo fiyane yimbi tindi mbele ma ngomdin wallahu alla bi kulli shay'in kala hundi alim alla de ko gan ay dedo non dedo tindi e di lampaji fi buyuti ay di do lampaji di ngoni koy fi buyuti di kubbara koy ciudi ajinallahu an turfa alla yamir yodi bamti yodi mawnini koy dedo kubba ay di do lampaji ko dede do dede ngoy ko may ko di do ma jamaaji alla jamaaji di ganduda be bi baitul miqdas en kaaba en madina en gere baade jamaaji moji wadde di do lampaji koy do ummi kab maydum ko ibrahim ismaeil baytul miqdas ko daoud mahya wadi suleiman jukki masjid madina e quba maydum ko nelaadal sallallahu alaihi wasallam wallahu allah bi kulli shay'in wadi fi ayna turfa jukara fiha ene jangte ciudi ismuhu inde allah yusabbihu lahu ene senna allah fiha e ciudi dido dido kala bil ghudwi e subah wala sal e kikida ene senna hen allah rijal ay dido ciudi maade ha pe hol wonbe hen ene senna allah subah e kikid ko rijal ko worbe yusabbihu man rijal yusabbihu rijalu wonodo bismillah rijalun warbe be dengoni hen be ganduda ben gonedi jamaaji ene cenna allah subaki kiki la tulihim soklintabi tijaratun julaku be do julaku hadani bi wonte do ne bi cubino wala bay'un wona jeegu an zikrillahi gajantula way gami salade e nyibnudi juldi wayta e zakat e rokulaska be do cubino golgol julaku hadani bi waddi dum yeyoydi hadani bi waddi dum ala kambe ko dum tan bi te ko don tan dem goni e bi njula e bi cubine e bi njibni julli njulaagu faddaaki be dum yeeyoydi hadaani bi dum kadi so be ndeñi e totta askal kadi foode sebe mbaynita hadaani bi kadi wadde ko ya khafun e bi kuli kadi yawman nyalom nonde wayta zakka dum do kadi hadaani bi kadi be ndok kadi askal Itai zaka, irukuli askan, ikutuka daskan. Ya khafun, ebi kulikadi yauman nyalawama tatakallabu, fihil gulu, ena waili toyen berdi. Hula, bismillah. Wadi non, wadi rangu kulu, ena huli habi ende wakhlisim, wala huli, kulu tan wendo, nagala fihil gulu. Ya ebi kuli, odo nyalawama.
bismillah e bi kulo oro nyalom wadde non be mbada ko muy bismillah dum do non ni de Allah wadde be do li yajihumullahu ahsana ma amil dum do de ko ha Allah yobabe ko buri mujjude e ko be golluno ko mujjude tan ko be gollino dum do Allah sowanabe yobabe ko buri mujjude Allah yobabe tan mojjere golle mabbe wa sanu ko bi man hasanta Allah yobabe mojjere tan ko be debi gollinde wa yajidu Allah beydina min fallihi e buranu wallahu Allah yarzugu Allah na arzigina man yasaw bi ghairi hisab Allah na arzigina karam bo haajar zigin wallazina kafaru be yeddube Allah ne amaluhum golle mabbe karamati kasarabin kay way kono sarab e berdum ko merere bi ki atit wonde e jerende way kono merere koko jiita ko berdum ko bibbe nangi ngona e nakku jonar ya coynda e ladde jerende tan nangen wodi bibbe cikka ko ndiyam woni yesuma ngara ha jottuda a tawata dum ko dum ndiyam kefer ko ni golle mum bay kala ko kefer wadi do tawde o jabaani Allah ko golli ko war kono dam do ni so yi o soyno si ka ndiyam o mo domdi so ari o wasta do ndiyam kanko ni la karay dero tawra yasibu ene sikka dum do azam ene sikka dum azamanu domdu dum man yasibu zamanu man domdu so yi dum do o sikka kudum ndiyam hatta iza jaahu ha so ari mu lam yajidu shay'an o tawra dum kudum ni de wa kefer ne ko ni golle mum ay kala ko wanno do kan kefe ko nafno do so mayi haydaro tawral bismillah o wajadallah wa tawa Allah endahu enedum golle makko o tawa Allah endahu do Allah do golle makko tawru enedum makko o wajadallah wa tawa Allah endahu en golle makko en golle makko wadde o tawron golle de fawage allahum nam hisabuhu allahum nam njobdima allah totta batim kala ko golluno waka hisab wallahu allah seriwuli sa o allah ko jawdo hasbor ay wadde kadi aw ko zulumati golle kefer kadi way ko no nibbe fi bahrin luji golle kefer o ronkar yidi dum waare ko no mana nibbe gonde e der mayo lugilmu nibbe re wonde e der mayo les kadi yakhsahu mawjun en hippi dum kadi bempeji nen dow min fawgi yakhsahu mawjun min fawgi hi kadi ene dow den bempeji kadi mawjun bempeji kadi min fawgihi ene dow den bempeji kadi dimmede sahabun duuli kadi nibbere nen fa ibbi zulumat ba duha tan fawgo badi nibbere dow nibbere te ko yiloto ko woni ko e maayo go ko jeedi biiri woni mbelombo yero sene di wiyo yaltin dum to yaltata wadde ko ni golle kefer mbay je ba dra fa ko ban nibbe yogo hen en woni dow yogo iza kharaja yadu so yaltini jungu mako lam yakad yara so yaltini jungu mako wadde ba hayid ni de golle kefer mbay waman waman lam yaj'alillahu lahu kalamba Allah wadanani dum nuran annon fa malahu min nur wadde kalamba Allah fewndani o fewata kalamba Allah rokkani annodo danyata annodo bismillah alam tar mber hayyani wonde annallahu no Allah yusabbihu lahu en sennam non fi samawati e won beedi asmu wal ardi e be won beedi waddayru ndiweji kayne en cubin sa fat en berti bibjuma ngi de
kullun kala gotel e dedo asmunuji ndiweji e pop badalim Allah ina andi salatu kala go julal Allah nan so tawi ndiwre ni jul Allah nan di juldum so tawi hen Allah nan di go julal hunde fa Allah nan ko julal kulum wa tasbihu Allah nan di kayne ko subindugo ay kala kullel ko subindugo Allah ina andi ene subina non ene subina ene juulo kadi ko Allah tan andi ne juuldar e ko subina an kam ganda ran sa wedi ndulaldi dod a fiyani we ni juuli ndulaldi wonno ko juuli juuli e fitadad wallahi Allah alimun Allah woni gandudo bima yafalun ko be gollar walillahi ko Allah jey mulku samawati walad Allah jey laamu di asmunu wal arde de leyden ilallahi ko e Allah te ilallahi almasih ko faade Allah woni watten faade Allah de ayra Allah to ko to tan rutto bismillah alam tarambe raye wonde annalano Allah yujzi ombo sogga sahaban duuli on nawade e newade waddo yamrata ko yodo soggi on soggo summu yu'allifu baynahum wa tabdira hakkuni majji summu yajalu rukama o wada kadi koko fawdir bo do fa ko badi summu yu'allifu o addande o fawaydo nde o sinindira ko certunoko waddum goto duuldi nen to duul nenka Allah soggode adda rendina kanji hoyde gonto goto o soggida do rendina hado jidi do tobdi sojo sodi jogam o serna di gade tob waddi so ari adon sumu yajaluru kam o wadade ko di cer ba duha fawgo badi wadade pawndiri biyanno fataral warda njiya tob ngon yakhruj min khilaj de kede do de kede les jo non je toben yalte hakkune de way najil ko jippini mina sama asman kadi min al jibal e kaaji kadi o jippina e kaaji jippina kadi o mo jippina mina sama jippina ndiya min al jibal ndiyam kayne en moy kaaji fiha ene asmano min barat enen kadi ko yaltar ko wayno marbal ko bubon mundi bubnde fo yusibi wa hebna dum man yasa wa hebna kala do haaj o tat dum do wayasrifu o firlis dum am man yasa e gal ko haaj do wala ma kadi be do tat dum en be wo wasdut balle wala yakadu ene deba sana bargi jalbugol maje makode yazhabu walla yusi ya jabu bilabsa ene nawa git elles maji ha cika bo men itiyite wonandi jewdudum wonandi jewdud ha diftodu sa selan jewdu majaltan e bardi tudi seram yugallibullahu alla ene waylita lele jam wonna wadde alla ene waylito ko itti nyalawmo wadde jam o itti jam wadde nyalawmo gotilem fo aray place ngila ngila ya inna fi zalik enengol bakhlitgol la ibra tesku li wuli labsar wonandi jomjide ando wallahu alla khalaqa kulla dabati mimma kala ken ya hay dow leydi taga ko tobbere ko ndiyam tara faminhum enen man yamsi ala badni ko wer bolle kalkene laado taga ko ndiyam wa minhu man yamsi ala rijlayn kono yar koydi didi neddo en diwri kono fo taga ko ndiyam wa minhu enen man yamsi kono yar ala arbay ken yar koydi nay mumintoy ndey beye bali ne ko wayn wa di khluqu llahu ma yasa alla en taga kala ko hay inna llahu alla ala kulli shay'in kaluni qadir alla katan lagar anzalna wallahi mi jipini ayati ayeji mbayinati pinnin da la wallahi wallahi ayeji
peñinde ko guranta wallahu alla yadi alla na fewna man yasaw bo haji fewnudi ila siralil mustaqim ila wol pochingo wol gol gol lawol dinil islam wayaquluna bi biya kambi nafiqebe amanna min gongini billahi min gongini alla wa bir rasul min gongini nalaad alla sallallahu alaihi wasallam kadi waadana min doftim kala ko nyaawi e doom ni dembier tiagal mum summa yata walla fariqun min rumto fedde e mabbe min baadi zalik tiagal ko be kaliko kaado ha e be mbeni ha be gayna be ndutto kadi be ndutto kala goddu be cyalo winobe amanna billahi wa bir rasul waadana nyindumto de durno ko non ko fedde tan e mabbe min baadi zalik tiagal halde be goldo kongo wa ma ulai wonani be do durni il mu'minin be gona julbe de ay be halbe gol kongo be gona julbe waja du ila allah sobe noddama faade allah wa rasulihi be noddama faade nalal li yahkuma hawnyaaw baynahum hakkuni mab iza fariqun minhum ndeke en fedde mab muridun e durn cialo wayni yakullo ay so latini mo al haqqu gong yaatu ilay be ngara hen musinin e be ngoni yaatini ay so tabe nyaawa be gandi tan ko be dañobe gongo e mabbe jingane be ngara ko so be gandi non ko fenaade be ngoni be nyamata musimil afi gulubi mbelene berde mabbe maradun mbere woné berde mabbe kefraga amir tabu walla bi cikkiri nyaawore mande dum hatta berde am yakhafun walla bi kuli an yahifa allah walih wa rasuluhu walla bi kuli ko nelaade e allah fo ma tognbi dum hadi berde ala warab kullu allah kam tognira ne la tognira nyaawra be ranko ko balla ciulaay be mu zalimu kam be rangon togn innama non qawlal mu'mini innama kana qawlal mu'mini andulati kongol gongdinbe allah izadu ila allah be kam so nodda may allah wa rasulihi nodda en la dal liyakum baynahum haw nyaawa hakkun mab an yaqulu be kam koni biyar sami'na wa adana minnani min dofti ulaika be humul muflihun be de ngoni mala wa man yudillah kalamu dofti allah non wa rasulahu wa dofti ne la dal wa yakhsha allah wa huli allah wa yattaqi kada jono huli tan o jeggena he o dofti ulai fu ulai be mul faizun be de ngoni mala wa aqsamu billah be ngondiri allah jaada imani layna martum sa yamrib e la yakhrujun ma bi jaltu yebe ngondo be binela kala ne mbida yo men jaaji he ko men yaho tebe ngondo be batte be yakhrujun ma bi jaltu ngondo be bi sa yamribi tan le yakhrujun ma bi jaltu tebe ngondo woto ngonde bismillah datun tan datun maruf datun marufat doftare tan moƴƴere dum deburu moƴƴu doftare moƴƴere dum tan buru moƴƴu halde taw wadata ni dum kay doftata walla kadi wonde kondi may wonde ngay won wadde woro ngonde doftare moƴƴere tan moƴƴu buru moƴƴu inna allah an allah khabirun allah kumbitidu bima taamulun ko don gol uladi ullah wiibe doftude allah wara waadi ur rasul doftude ne laade fen tawallaw so tay non be durnim on duube durnim fen maade mahum so be celim be jeddide wiibe yob doft
sabi durnima non fa inma alayhi andu defe do nelaado ko ma humila ko ko ronda ko hol ko ronda yo yottinta sabi celim be durnim kangam wa alaykum ene do monon ne kayen ma humila wonon ne kayen be noddi be woné do mon koko ndono don ko hol dum doftati wayntudi uhu son dofti momba kanko ne laa Allah sallallahu alaihi wasallam tahtadu tan pewo wa ma ala rasul alay do ne laa illa al balaghul mubin sona jottin gol peñu wa adallahu alladhina amanu Allah fodini ben gongdin bi min kum emon wa amilu salihat ngolli golleji moj la yastakhlifannahu fil ard mawlum tinbi e leydi ndi be lomto heferbe Allah wi wini ay o wi kanko Allah o fodini gongdin be Allah e modon e ngolli golleji moj mawlum tinbe leydi ndi be lomto heferbe kama stakhlafa alladhina min qablihim no lomtinirno ben edinobe won maynobe be kambe de lomtido wala yumakkinanna lahum mawhibin bi dinihim mawhibin bi dini mabbe allazi irtada lahum allazina unt dini mbo welana lahum wonande irtada lahum holo dini l'islam dini mbo yidani bo mbo welana bo subni bi do mawhibin bi hen be jagga henati wala yubaddilannahum maw wastitanobe min ba'di khawfihim chagal kulul mab be ngonnoy kulul maw wastitanobe amna holare maw rokube holare waddi ya budunani yobe ndewam koy la yushriku bi shay'in worobe ndendinama yum yobe ndewam de tawde mi wadi ni bi ni yobe ndewam worobe ndendine am haydar waman kafar kalam bu yeddi baade zali ciagal o do nem fulaikumul fasiqun kam bi de ngol fasike de ngol fasike wa aqimus sala nimne julde wa atu zakata totte askal wa diur rasul doftu de nelad la allakum beli jo onon turhamuna odon kol odon jurme njort don jurme da la tahsibanna alladhina kafaru war sikuben yeddube alla mujizin ko boccitibe mi de boccitaki mi de filade leji mer jeewa be tan kaldo be jihi mer jeewa wa ma waahu jaande mabbe tapporde mabbe anna rutode mabbe de ko jeng wala bisal masir boni rutode ya ayyuha alladhina amanu eeymonon gongdin bal liyastajinkum alladhina malakat aymanukum yo sakitino ben be jey nyaame mon maccubi mon e horbe mon sobe garay mon won waktuuji yo bi sakitino walladhina lam yablughul hulum minkum haybe keptane mon koy sagrabe ciwabe duubi sappo jeete fode sen garay mon woné waktuuji yo bi cakkitino woro be garatan bi urño ala salas marati ko labi tati le ko nonko sala ko awgatu waktuuji tati ko labi tati e der di waktuuji ajara.